Malheureusement, moni ala yiwde. Fino haalo 15 mai. Yaafoɗon ɗo fii yo mi partage. Hari ko un an. Aliou Ba condamné. Dont 6 mois de sursis. Fii jooni on partagera ɗo image. Aliou Ba yaltayno mois de juin ɗo ka kaso. Ah, kono est-ce que ɗum waaway gasude ɗo? 6 mois de sursis. Un an. Je ne pense pas. On un an, 6 mois sursis. O waɗi 5 mois déjà. Rayna un mois. Essaye quand même. Dar si waaway. Kono CNRD yi'i tawi pression on laacama. Overview. Réseaux sociaux ji ɗin fof ko woni e wowlude ko fii dewle. Falno e partage ande en photo on ka 13 000 et quelques on woni ɗon. Ko fii nguyka. Mais c'est pas grave. No miniri en noon. Fii Aliou Ba yeggitanooma. Ɗi live ji na ka aren itte ɗen wula. Habib Marwan ka wowletaake. Ka faale ɗen ittugol. Foniké Menguè wowletaake. Kono hannde miɗo maapi, miɗo huli wota taw mone alana hannde kadi Pullo Fuuta. Ɓee ɗoo noon ko enen ɓe sikka Pullo Fuuta ino mari gingingi mone. Mi sikka. Ko ɗum si min ni si mi holli mettu ɓernde an. Sina ɗum. Ko hoyri tu. Ndaare ɗo deux poids deux mesures. El Hadj Serif Ba. Mais puisque mi fodino woɓɓe wondema mi yenata, mo tawata si Allah jaɓi, si mi monike, o kondanama duuɓi 5. Mi yaltini mone an on, ko mone an on nanete. CRIEF on, CNRD on. Mi fodino ɓen noddunoɓe lawaaji inni. Duuɓi 5, 5 ans d'emprisonnement ferme kadi. Si a yewtiri woɓɓe goo no tan yewtande ma nden, si a wowli. Ɓe wi kadi mandat d'arrêt international e hoore El Hadj Serif Ba. Ko a yenniɓe, ta yennu. Na ɗon tun kadi ɓe haali. Faminta. Ɓe inni El Hadj Serif Ba kañum kadi yoɓay mbuuɗi. Ko ɗum ɓe yeetino lan. Ɗum ɗon kañum kadi ɓe woodi fii milliard ji. Ɓe maakanimmi. Ɓe waɗani ɓe kañum kadi alamaañi. E hoore ɗin mbuuɗi ɗi ɓe wi 10 millions ji ɗin ɗi tawata ɓe wi ko Alhaji Serif Ba woni ko murtini ɗiɗo, woni ko ñaame ɗiɗo pat. Ko yo ɗi artire, alamaani kadi waɗa e hoore maɓɓe fii majji. On tuma Allah ɓe haaɗaali ɗum tun. Innaka la tahdi man Jawle ɗe ɓe jogii ɗen Lagine. Walakinna Allaha Cuuɗi maɓɓe, geseele maɓɓe. Kala ko innetee no innori ɓe kamɓe. A fewnataa ɓe. Woni ko ferme, woni ko plantation. Ɗum ɗon kañum kadi ko kala e hoore Lagine. Fewnay ɓen ɓe o faala. Ko wontir ɗum Konakiri ba, ko wontir ɗum Pitaba, ko wontir ɗum Kobaba. Kala ka inna ɗum ɗo eno annda ko Serif Ba jeyi. Alana masina yottingol ngol. Jooni noon en même temps wonande ɓen ɓe tawata annda. Menen ko El Hadj Serif Ba. Mi ala ko konko wi'a he ɓe jeyi ɗon ɓe jeyi. Mi ala ndin finkaari. Tan Lansana Konte, hay si tawi noon innete on ɗon, o wuurayi no woodi quartier Yele mo tawata goɗɗo ko kañum ko innitira Fodé Souma. O innitira quartier Yele Aljanna ya. Ko ɗum ɓe innata ɗon. Quartier Yele, kanko e mo jeyi. Fodé Souma. Ko feƴƴi kon, ɓay yahen ɗon diren jooni, innen ɗum ɗon ko tan Konte ɗum waɗi. Yer yimɓe wonno o wiyeteeɗo ɗo Karamo Kaba. Yimɓe ɓe tawata tawɗo oɗo kañum kadi ko gouverneur jogo. Ko ɓee ɗo non oɗo finalement ino inna imo détourni mbuuɗi, ino inna imo détourni kaŋŋe. 15 millions de Guinéens. Kono ɓe naɓuno mo, ɓe waɗi mo interrogatoire, ɓe acciti mo ko inna l'affaire a été réglée à l'amiable. Woɓɓe inay ɗo jooni si Alhaji Serif Ba arno goy kamɓe kadi no waawi réglede à l'amiable. Woɓɓe ara eno wi'a ɗum ɗon. Kono en fof en janngi ko Alhaji Serif Ba wowli kon. Lefol gootol ñootaako goy. Ko mi faalaa tun hollude en, so yimɓe monani Alhaji Sellu, ɓe yaafoo lan non, kala kañum kadi militant e sympathisant UFDG yaafoo lan. Kono ko maa yewten haala kan no ka woniri non. Haanii ka accen mumindirande. Haanii ka accen mbulindirande. Fii ɓay tun ɗen faalaa yo mbule. Jooni non ɗo e mi yewtude fii honɗum mi monani Alhaji Sellu, mi faalaa yo on jentito nde yewtere ɗo nde tawata mi addana nde. Ka min mi juulugol subaka nde hewtimmi, mi faala non yo on jentito ɓe yewtuɓe nde yewtere. Ko e plateforme woni ko ɗum waɗa. Mi anndaa innde plateforme on, kono so on jentitike moƴƴa no yewtira non, on annday ko wontirɓe senngo Guinée, ko wontirɓe senngo Libéria woni ko yewti ɗum. Jooni jentitoɗen ɗo haray maako maɓɓe on. 2 ans de prison ferme maintenant. Yaafe. Voilà. Si jaɓi yugal ɓe. Tawi welaafi. Ko on jaɓaali taw. Je vais essayer parce que ɗo mi joinino. Mi transférali audio on e e format mo tawata miɗo wawno écoutude facilement, kono jooni accee mi tantita ɗo. Ɓay ɓen tigi ɓe addi e nder plateforme ji ɗiɗi. On va voir ici, ok. J'espère que ɗo joué. Ouais. En nani ɓee ɗo ko ɓe yewti kon. Assalamu alaikum wa Ɓe waɗi ko ɓe faalaa. Jentite moƴƴa, ɓee ɗo ko ɓe yewti kon. Ko 11 minutes 51 secondes. Mi faala yon po ɗum moƴƴan noppi, hara on jentora lan ɓernde. Amhilhum ruwayda. Jentoro lan hakkil ko mi faala yen nano ɗo kon. Eɓe eɓɓude eɓɓooje janfa. Yon non kon ɗum waɗi si min ni miɗo monani Alaji Sellu. Kadi eɓɓoore makko nden. So ndaari non ɓerɗe ɗen, o nanata ko mi faala ko yo nano. O faamata kadi ko mi faala yo yi'u ko. Ruwayda, hattirde nennagol. Jente non ko ɓee ɗo yewti kon. Yewtere maɓɓe nden. Jooni non enen kadi en fewti Allah en à 80, 95% miɗo tawti yewtere maɓɓe nden. Ko nokku gootu woni mi tawtaaɓe. Fii non kun gootun kun mi tawtaaɓe ɗon, woora wondema mi hetitoto ɓe, mi suuta ko moƴƴi kon e yewtere maɓɓe nden, fii en gollitir. Hara jentitoren ɓe ɗon. Ari tawi men kadi hiɗa anndi. Ɗa reeni alhaali amen on Allah. Men fewtiima ka jeyaaɗo fewtata ɗon jeyɗo mum en. Annda mari doole menen men alaa. Ko men lo'uɓe, loore kadi wattike e loore nde men wondi e muɗum nden. Jamaa amen on suɓike tooñe ɗen e jawle ɗen e ngeenaari ndin. An Allah immano men. A hollii men doole maaɗa ɗen, ɗe tawata meɗen jaɓi wondema ko an tun woni dolnuɗo on. A ɓurtii men kadi hollude doole maaɗa ɗen e ɓee wonɓe men e doolude ɗoo, sabu ko doole maaɗa woni ko woni men hewtude ɗoo. Menen meɗen jaɓi ɗee ɗoo fow doole, ɓay meɗen anndi laamu ko an woodani, ko a woni lanɗo on. Kono ɓee ɗoo ɓe jaɓaa doole maaɗa ɗen. Ɓe jaɓaa ko an woni dolnuɗo on, ko an woni lanɗo on. Men torike ma non, hollu ɓe doole maaɗa ɗen an kadi. Hollu ɓe ko an woni lanɗo on. Hollu ɓe hari a luɓu ɓe. An tawɗo on, tu'til mulka man tasha'u, wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u. Anzi'il mulka mimman shi'ta, wa anzi'il mulka minhum. Ya malikal mulki. Mi yeetike on no mi yiiri non, no mi yewtiri woo, mi waawataa on hollude kattude mettu ɓernde an on. E no mi wiiri non, Aliou Ba ko enen kondani mo. Sabu ko enen jaɓi Aliou Ba bonna, yo o nannge o sakke, ka o nanngano le 26 décembre. Jam waali talli, maakiti udditi, motooru dogi, otowal dogi. Ko nden ñande CNRD anndi Aliou Ba no waawi nanngeede sakke. Awa ko ko non accuɗon ɗoo yanta e men en fow. Ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, Alhaji Sellu kadi kondanete. Ɗee balɗe wonɗe e arde ɗoo, jawdi Alhaji Sellu kadi jaɓete. So on sikkii ɗoo ko Aliou tun hiɗi. Aa, ko paykun nii. Ko e fuɗɗaade o politique o woni. Na kanko o sikkuno mo mari doole, na kanko o sikkuno mo suusi reedu. Hino ɗoo awa ko heɓi kon non. Sendite moƴƴa ka plateforme bi, surtout. Kon ko wona kala o message ɗo hewtu net ko faala yewtude on kon ɗo, particulièrement Alhaji Sellu. Fii honɗum en accidi militant modèle e CNRD. En accidi Aliou Ba e CNRD. En hollaali Aliou Ba ko enen o yaltani fii mum. Aliou Ba ko kaso men o naati. Ɓay non en hollaali ɗum ɗo, ko ngal naafigiyaagal ɗo heltata e hoore meɗen. Na hoyre mi waɗi. Yo Allah dandan yewagol on. Kono ko honɗum woni naafigi? Taw on hawju ko ɓe woni e wowlude. Ko tuma wowluɗaa e kene ka tawata na ɗum woni. Goɗɗo nanay ɗo tun mi wowli, ko mi wowli ɗo kon. Hawja nanga wi'ugol. Sinaa ɗum e wawata. Tola kon to fokkituɗaa. Mi wowlanooma ɗum ɗo e hoore Baawo. Sutti en wona e Fuuta. Inne Fuuta fotti fii dankagol Mamadi Doumbouya. Ɓiɓɓe Fuuta ino raɗɗoreede wa baali. Usmaniiɓe ɗiɗo. Usu Qaruna. O wiyeteeɗo Sawdatu ka Alhaji Ba Usman Balde on ka limoja ɗo. Jentite noon ko ɓe yaltinde ɗo hakkunde ko Ba Wuri waɗi, Ba Usman waɗi e kanko Qaruna ɗo. Jentite. By the way, e conteneur mbuuɗi ali. E nennike ɗo haa CNRD addi mbuuɗi, ɓe heɓi ka ɓe ɓokkitora. Entre conteneur ɗiɗi tati ari ka CNRD ɓokkitora. Ko hankin Banque Centrale on duwanno waɗde débrayage. Mbuuɗi ɗin hewti a tan. Ɓe faamotiri e syndicat on, ɓe haldi jooni, ɓe négocier nattiri e yeeso. Kono o debbo ɗo, tawɗo wo ko deuxième vice gouverneur, ko o ɗo soti, ko o ɗo raɗa. Tuma men mina o ko pullo on hutitete. Hay si na o ɗo wonno jonde information, ko o ɗo yiya ɓay tun ko Balde o yettete, ko o ɗo limogete. Goɗɗo kondanaama duuɓi 10 fii téléphone ji. Ɓeynguure makko nden kañum Mamadi e innde neene makko. Jente dey. Hino arnaki 500 pèlerins. Few. Moyen on, mbuuɗi ɓurɗi e fanɗude ɗin ko 55 millions, parce que mi sikki ko ɗum woni prix officiel on ɓee ɗo yoɓina. Téléphone ka o satti wo no gasa ko 15, 20 millions o yeeyete. Si ɗi téléphone ji ɗo woni joyi, ko 100 millions. Ɗum kadi hara o yaaduno e majji dey, ɗi fop ɗi hettike. Oɗo kondanaama duuɓi 10. Ɓeynguure makko nden non kañum Mamadi ɗo, ñaamuɓe milliard ji ɗin ɓee ɗo kondana. Jente non, ene yewde ɗo, mi yetto on kam mi waddi e yimɓe ɗiɗo e nder nde yontere ɗo. Effectivement, ko ɓe ɗo yewti ɗo, ko waɗi yewtere maɓɓe ene wimi. Ko CNRD heɓu laawol ngol. Tabintingol ko ɓe woni e wowlude ɗo, wondema enen hiɗen waɗi ko enen ɓuri wonde annabaaɓe e hoore leydi ndin. Ko enen ɓuri wonde ɓen ɓe tawata wonkiiji meɗen ittete kono enen waawata ittude wonki. Hiɗen waɗi ɗum, en jogii nden finde. Kono en même temps hiɗen fijida e ɓen ittooɓe wonki, ɓen adda mbuuɗi. No mi felliti non Allah ko gooto. Kono si en sutinaama wi'ugol ko en immo dartoɗen, yimɓe ɓen ara inna wonki ittetaake. Ɓe yaha non ɓe waɗa kon ko tawata ino ɓuri harmude on shirku billahi. Ɓe gollida e ɓe yimɓe sanamu, ɓe yimɓe jalaɓe. Sulmo, si mi yeetike on ɗo ko Mamadi, kanko Numurudu o yehi o waɗoyi kon Gabon. On haɓɓa e hoore hulo. Hannde ɗo haanino ka e ko waɗi ton kon e taññude reedu. Si on immotaako dartoɗen ɓee ɗo, kono on fof diron accon ɓe. Kon ko yehi o waɗoyi ɗon, ko ɗum ɗo kon ko gollitirten kon enen kadi mbaawa non nanngude mo ɓurta non kadi. Fii yo ɓe waɗu ko ɓe woni e waɗde ɗo ko. Tuma non hewti o sanctionnugol ko marno ɓuri ɗum. Kono ɗum haɗaano. Curieusement. O yo prophétie on fii yo laato ko ma o yana non e ɗum ɗon. Ɓay non o yehi o yanoyi e ɗum ɗon, o hoolike hannde kadi o woni invincible. Onon non jogii O jonnaama kon ko tawata ko yo jogo laamu haa ñande o maayi. Hiɗon jogii 65% Ko ɗon non o anndata wondema on al mulku lillahi. Hawtindire ɗii ɗoo ɗiɗi. Ko herte woni haali kon kadi. Ko ganndiɗuɓe ɓen. Kono jentite yewtere ɓee ɗoo nde lannaali taw. Burkina hannde ɗo ko 6 à 8% woni e dartanaade fulɓe. 10 fois ɗum ɗon enen hiɗen jogii. 10 ɗum ɗon hiɗen jogii Lagine. On 6 à 8% wonɗo Burkina, ko wonɓe waɗde ngaynaako. Ala, ala. Na'i ɓe woni e jokkude. Ɓe alaa magasin, ɓe alaa boutique, ɓe alaa fus. Ɓe alaa ka transport, ɓe alaa fus. Ko wonɓe ka buruuji, kamɓe e na'i ɗin wondi. Ko ɓee ɗoo yehi haa tawi ɗi na'i maɓɓe ɗoo hannde kadi ɗi re'aama, ɓe raɗaama. Tawnooɓe hankin ko ɓe 50%. Ɓe tawi ɓe raɗaama, ɓe re'aama. Ko ɓee ɗoo immii daditii. Ɗum 6%, 8% woni ɗon. Ko kun ɗoo woni hannde ɗoo imaade dartoo. Enen Lagine 65%. E ronko o moyen finugol inna moodi ɗum ɗoo ko jaggu wona ɗe waɗeede. Ɗum ɗoo ko yawre. Enen kadi jogitoɗen ko jogiɗen kon. Ɗoo min naa yo goɗɗo immo ƴetta finkaari, min naa yo goɗɗo immo ƴetta hayre feroo. Ko inna jooɗee ka cuuɗi mon, wonee jogitee onon kadi ko mon kon, hollon onon kadi ko yimɓe na on baaɗi. Ko ɗum ɗoo lannda ɗon. Hannde ɗoo toon yawgol Sigiri ko 550 000, ka ko 520 000. Chauffeur fof no kellude. Ɗo e ɓe darno otooje ɗen ko fewndo ɗo ɓe woni e dogude. A sutini ɓe ɗo wi ɓe fewndo ɓe darno otowal ɓe darnata, parce que ko geɓal ngal ɓe reeni. Ko ɓe woni e kellude e prix wa'iri ni ndungu. Si ceeɗi ɗo kan ko honno wa'ata? Ko ɗum ɗo ɓe on la wowlande. Président syndicat ɓe ino piira e nder magasin, e nder bureau. Wasi ko paykoy ka maternelle woni e piirude. Ɓee ɗo ɗiɗo non haanunooɓe wallindirde. Ɓee ɗo piiri. Ɓee ɗo immoto piirana goɗɗo. Ɓee ɗo goɗɗo aray tawa ɓe ɗon piya sutanoo goɗɗo e maɓɓe, ɓe immoo ɓe dartanoo mo. Kamɓe tigi ɓe piirude hakkundeeji maɓɓe. Hiɗen ballondirde, ɗen ponngondirde, ɗen janfondirde. En waaway dartaade janfa ka yaasi.